Bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe randaɓe gurdam lalloɓe nder Titonde TV, mi salmini kala aboniɗo ɗo hen e nder sen men Titonde TV. ɗum noon oɗon mbiya tan on beltanama no fewi no fewi no fewi, nde tawno dole ɗi ko ndiyam kono min dolam ko onon. Hande noon bandiraɓe won fannu mo jiɗɗon nayorade garɗen kadi ko yewtidde e rendo ngo, yewtidde e leñol ngol gonwole e golwole, ne tawno ko non windira nde sifori. Événement ji ɗiɗi mawɗi jogorɗi wadde e nder mois goto, woni oɗo mois mo gonɗen, mois de février. Événement advise taw noon ko ina wona events waɗata ɗum toon to Grand Théâtre, ko événement ɓoyɗo tigi rigui defede, ene wayno noon hankanti woto mo yaadi hen ɓendi, kadi communication mabɓe ɓe ndewni ɗum ɗo, ɓe poti rewnude ɗum ɗo ha telle sorte que ɓe goni koye dernier réglage pour par rapport e yaltinde affiche aji goɗɗi ɗi jiiɗa e affiche aji mabɓe ɗi ɓe jaltinno ɗi, e kadi wawde aussi ƴaɓande ko eno téléji e radio ji. Ɓe ndewni communication mabɓe lawol, ne tawno ene satti hande mo tinani programme o. Événement goɗɗo jibinama e nder lewru ndu, te kadi événement o waɗata ko avant on événement eɓɓonoɗo ko fotine lebbi ene fada, walla mbiyan hay sinno manki hitande ko seeɗa wonata. e tawno événement o ne jaggono ne waɗa e nde so waɗino tawno ko yimɓe jejjiti ɗum, woni événement le 19 février Boy Diara toon to Esplanade Grand Théâtre. Bandiraɓe musidɓe, wona hay e nder Grand Théâtre en, koye Esplanade o mo Grand Théâtre o mo gandanɗa hoorema hande Youssou Ndour en ko hen pijata, Wally Seck en hen pijata, saluji sal mo Grand Théâtre o ni hande won artiste seɓe wonɓe ɗo goni koye label aji mawɗi, artiste seɓe ɓe gandanɗa hoorema hande so tawi noddi e nder boîte uji kewa del, kono noon ɓe cuusa wadde engagé salle Grand Théâtre o no fotiri, ne tawno jomum añata ko échec. Joni noon Boy Diara ari rewani success, rewani tigui rigui Grand Théâtre e nder salle mawɗo o, konko ari e nder oɗon tuma o wi wonde watta ko songo Esplanade mo Grand Théâtre o. Enen sinno ko sago men, kala ko ɓiɗɗo pullo ƴetti feƴƴi ballen ɗum rondade e nder oɗon fannu. Kono noon wonko gandanɗa hoorema en jonnani ɗum, kadi wonko gandanɗa hoorema staff Boy Diara e hoore mum ene foti ƴewtidade ɗum. Kadi haaluji keewi, hedoro noon ko jomumen nantina jomumen, walla mbasa nantinde jomumen, kono enen kam ala ko kulaten haalande neɗɗo, kadi si en ji aussi ko bonnanta neɗɗo en kuccite neɗɗo o kalnen ɗum. Hewɓe nana goya, walla hewɓe nana mbiya, hewɓe nana kaala Boy Diara hay président de la république Macky Sall ko Boy Diara ɓuri mettude hebde. Hewɓe nana mbiya noon. Hewɓe nana mbiya aussi hay sinno so tawi jiiɗi jokkodirde makko, so ndewi e ménagère makko pour mbawa hebde hen ko jiiɗi hebde ko on koko caɗele saɗɗede wonata. Sababude wonde eɗen gandi so tawi wonde neɗɗo o woni artiste yiɗi ko ɓadade ɓen ɓe gandanɗa hoorema ngoni so tawi noddi ene noto, woni fansiji mum ɗi. Kono noon so fansi yiɗi yettademo, ronki yettademo, walla so tawi fansi yiɗi fiññudemo e nder oɗon tuma, heɓata hen haala belka, walla heɓata hen ko yiɗi ko kañum e hoore mum. Kala garɗo haltano goɗɗo o so ɓoyi setan sa renaki ko belɗa dande ko fof, ko mbawɗa yimde ko fof, yimɓe ɓe dañat kono mbanma rapproché. So ɓoyi seeɗa aussi yimɓe koye men mbaɗat frustré sa renaki dogma. Donc nak nena ko sukaña ɗum ko ɓiɓɓe yumma mbawi haaldude ɗum. Sen ji noon mboɗa haala e ɗum ɗo, ne tawno kala ko yalti eɗen keewi arde mbaɗen hen chronique men kaalen hen. Donc noon so tawi en ji jeune mo gandanɗa hoorema joguiɗo talent, pétri de talent, Boy Diara machallah hunu kam e hooram, gonɗo e pele moƴƴe, gonɗo e lawol moƴƴol, kadi so tawi enen fof eɗen mbiya wonde boyo so wallama wonat, so wallama tigui rigui ha joni o yetti ɗon ɗo yiɗi yettade ɗo, kadi o yettinto leñol ngol ɗo bammal en jettini leñol ngol ɗo, ɗe woɗɓe tigui rigui jiiɗi yettude leñol ngol ɗo, Allah ne wawi rokkudema konko fartange yettinde ɗum ɗo ɓuuri ɗon. Ɗum woni ko ñagotoɗen. Eywa, on so tawi a yii gueɗe ɗe gandanɗa hoorema vraiment ɗen gueɗe pewnitaki ma e mum,
walla yirendo ngo ene haala hen alay sago annene en tant que porteur de voix yimɓe ɓe padat hen haalande ma ngara kala hen. mi anda noon holto idée o ummiri, mi anda, kono noon en ji affiche o ko Africa Pular fiññatamo toon to Esplanade Grand Théâtre. en ji kadi aussi e nder commentaire uji miñiraguilam guel gandanɗa hoorema vraiment waɗi hen sorti baɗɗo fayida woni Junior Baro. Africa Pular ne waɗi hen commenté won label goto mo gandanɗa hoorema américain ko ɓen ɓe mbaɗatamo ɓen ɓe mbanimo signé te bientôt e nder ɗiɗon mois ji Boy Diara ma wattu wadde tournée international. Alhamdulillahi rabbil alamin, yo Allah waɗɗum woto Allah lunnu jiki, eɗen jiɗi ɗum ɗon. kono noon kala ko neɗɗo ne waɗa walla kala ko neɗɗo ne fewja walla kala ko neɗɗo ne eɓɓa yo ƴeew ko fewjata ko e ko waɗata ko e ko eɓɓata ko mbele koko nawrata rendo ngo yeeso walla ala koko ruttinta rendo ngo caggal, mbele addata polémique walla ala koko addata polémique. min mi waɗani contre Boy Diara fiññede toon to Grand Théâtre, mi waɗani contre Boy Diara fiññe toon to Iba Mar, mi waɗani contre Boy Diara fiññe toon to CICES. mbanmi contre tan ko artiste normalement a fotani ƴettude événement poɗɗo ni hen e nder balɗe. je ne suis pas d'accord avec ça. hoolade ɓe hoore maɓɓe yo e kadi aussi andude boyo o so tawi noddi yimɓe ɓe nototo yo ce qui est l'essentiel, o ala droit wadde erreur comme ne erreur bannoɗo toon to ganduɗa hoore ma woni Douta Seck o. Douta Seck non seulement ko gonga yimɓe ɓe peli Fouta Events, kono so tawi erreur goɗɗo watti tan so renaki kankone aussi o nawrte e felore nde. non seulement wona Fouta Events tan felano par ce que staff o hoori mum felanoma hen ha haaluji goɗɗi kewɗi jalti hen, kono so tawi wonde an a waɗi hunde nde woodi no wayi, so tawi janngo e jam aɗa noddita yimɓe ƴeewodde réparé erreur aji ɗi mbannoɗa, yoɓedema million, yoɓedema 2 millions, yoɓedema 3 millions, ko wawde marde fansiji mum ɗi ɓuri. kadi Boy Diara ko cukalel toksel, omo jogi avenir e yeeso makko, ko heewi nana yeeso makko. hande ɗo tolni ɗo wodi tan ko heɓata kono ala ko heɓata mo. donc nak yaarude jam nde c'est quelque chose qui est très important. wiide suusa ɗofte ɓuri yaade ha ɓooy seeɗa rutto ko gonga. wadde noon ko fotine Esplanade mo Grand Théâtre mbiya wonde aɗa ara aɗa ƴetta ɗum e nder balɗe, ɗum hay sinno ko biyeteɗo ɗo ko centre du peuple o Wally Seck walla hay sinno ko Elage Baba Baydi Mal natata e ɗiɗon engagement ji. mi anda noon bon holnanuɗoma e oɗon engagement, mi anda staff o aussi holko puusi ɗumen ha mbawi signinde oɗon contrat. kono so tawi affiche o no yaltiri ni ko hunde wonde te kadi aussi wona tan information mo gandanɗa hoorema yimɓe daññani ɗum source labɗo, ɗum noon yoɓe ƴewto koɓe mbaɗata ko. kadi concert Boy Diara waɗa le 19, concert Advice waɗa le 25 fotani wonde. ko boni ko fof hay sinno ko dawal kam balɗe sappo walla hay sinno ko dawal kam balɗe sappo e joyi, hay sinno ko dawal lewru, eɗen poti ɗum accande ne tawno ko notitto Boy Diara ko ɗum ko notitto Advice ko. enen wonko gandire ɗen wonko en gandiraka. ɗum noon kala ka eɗen mbaɗa mbadiren ɗum sababu no wonde leñol ngol, woto mbadiren ɗum sababu no wonde rivalité. je ne suis pas d'accord avec ça. hande Boy Diara ko jogi talent ko fof ittata wonde Advice ko mo woni ko. ɗum ko gueɗal ittata wonde ko aussi Advice ko kañum adimo e ar he gariɗo mo e suudu noon wiyanma rento diallo. donc nak so tawi wonde a ari aɗa ƴetta lawol moƴƴol, Boy Diara kam watta ɗum blâmer parce que le 1 ko suka te le 2 aussi ne jogui staff, natata e mukko staff o nannani ɗum min wonko gandumi hen. nde tawno Guépard marketing komi woni ambassadeur mum, emin jogui concert toon to CICES
7 mai te concert oɗo jogorno wadde ko le 25 mars hadi ɗum wadde ko le 25 mars min mbaɗ étudier min ƴeewi wonde communication cohlaɗo o wawa wonde e nder lebbi ɗiɗi par rapport e authentique min nawoy ɗum caggal julde korka déjà bientôt mo ji affiche o yimɓe gone e communication hunde nde jalda heddo e noppi yimɓeɓe e nder on tuma staff o woni liggade ƴeewa kala heure aji kewɗi wonde e nder concert aji men ƴeewa tigi rigui ha joni faddade ɗum ƴeewa fewnidde ɗum ƴeewa yuɓɓinde ɗum telle sorte que so tawi ñane hen haajude yonti ko erreur goɗɗo kay taw wona erreur mo gandanɗa hoorema woni erreur aji jeereɗo ɗo ɗi yimɓe fof so gari ngabboya dow chaine eywa insécurité o wona hen jomumen gara mbasa weltade taw taƴi biyeju men ɗum hankkadi ene poti wadde ɗum dépassé nde tawno public men o eɓe poti wadde e hakkillaji mabɓe walla eɗen poti wadde e hakkillaji mabɓe maturité totale neɗɗo noon so tawi ari copie biye mum ñantimo yeehi soodi comci waɗi shooting ari so tawi heɓani ko yiɗi heɓde ko tan sa renaki aussi mettere ene wawi jaggu ɗum ha woda ko bonni ɗum ne en mbattaɓe hen balame mbatten hen balame ko organisateur uji yoɓe ƴewnoɓe mbaɗirto organisé ni kono noon Esplanade Grand Théâtre ƴettude ɗum tan e nder balɗe tawa kadi aussi que jeune mo gandanɗa hoorema hande sen belama mbiyen soit tawa yaltinta hay album ɗum ko gueɗal album ni ɗum ko après kono kadi album aussi ne joue e carrière ne tawno artiste kala mo jiiɗa so tawi udiri so tawi udiri ɓerde makko ma taw ton album ne tawno album o hay sinno hay hunde heɓetaki hen ni par ce que ko kañum woni mandarga makko kañum woni carte d'identité makko ko kañum woni passeport makko kañum woni visa makko ene jeeya e nder carrière artiste o ɗum yimɓe fof ne gandi ɗum bon hande ko instrumental uji ko ɗum woni ko waɗata téléchargé ene fawa hen dande mum Allah ne waɗani ɗum hen sutura te ko waɗata ko aussi men mbaɗen consommé ene waɗira ɗum aussi e professionnalisme ene naata e nder ɓerɗe yimɓe ne keɓa hen jencuɗi te kadi bindol makko so tawi ko Allah ne waɗi lowdi kanko Boy Diarra te musique mo waɗata o hay sinno woɗɓe ne mbaɗa ɗum ko makko ko ɓuri lollude hande e nder rendo fulɓe ɗum en jaɓantumo ɗum te eɗen ñaago aussi yo ɗum juut eɗen ñaago kala kone jogori ferguidemo yo fergitu kanko ɓenna ɗum woni ko ñagantoɗen mo donc nak ƴeewen ko mbatten ko mbasen liggorade ɓernde liggoroɗen hakkillaji men ina wona Evenks yimɓe fof ne gandi oɗo programme advice o eɓɓama ko ɓooyi ça fait presque 2 mois gila nden e ɓeni hen liggo ha ari ha ɗo hen enen fof poɗɗen ko rendude ƴeewen wadde feere fof beele oɗon concert omo heewa del o rewa lawol public o notito kala erreur aji gonɗoɗi hen ƴeewen goto emen fof yo wacca hoore mum mbaɗen ɗum réparé ha timma janggo e jaam so tawi Boy Diarra en gari ene mbaɗa toon concert oɗon ɓuura welde authentique en gari ne mbaɗa toon concert o ɓuura toon welde kono noon ala hunde nana eɓɓa e nder hunde nde ƴeewen aussi ƴettude date mo gandanɗa hoorema ko avant nde ɗon hunde hankkadi waɗa heewa hankkadi tigi rigui ha joni e noppi yimɓe public o e hoore mum kañum waɗa affolé ɗum moƴƴani e nder leñol ngol kadi moƴƴani e nalankoɓe ɓe kamɓe e nder koye mabɓe ɗum noon kala nalangue ne jogui staff noon wona o ko sihilam wona o ko kawam wona o ko babam wona o ko miñam non so tawi artiste ene yiɗi wadde réussir woto ƴeew enɗam ɗam ƴeew bawɗo joganadema carrière ma ƴeew bawɗo wallidema e carrière ma ha telle sorte que mbawa yettade ɗo jiɗɗa yettade ɗo kono so tawi tan a wi wonde ɓe puɗɗoreɗaɓe ko gonga aɗa wawi fuɗɗodade e mabɓe ko gonga aɗa wawi tigi rigui ha joni yaadude e mabɓe kono wonɗo tolnotoɗa ko professionnalisme wawata yettindema ɗo jiɗɗa yettade ɗo wona mecce aɗa wawi membade ha daña hen ko jiɗɗa dañde ko kono art ko meccal bangal noble te art namdi ko gandal il faut yimɓeɓe ganda ɗum ɗon donc nak staff Boy Diarra yoɓe joddo e nder koye mabɓe ɓe ƴewto koɓe mbaɗata ko Esplanade Grand Théâtre zunude toon Boy Diarra tawa koye nder balɗe le 19 février eɗen gandi yettima ha Paris
ɗum noon ko onon jijata est ce que ko normal walla ala wona normal, est ce que kadi aussi oɗo date ne foti ƴettede le 25 ɓe ngara ƴetta le 19 taw koye même mois. So haala ñawi yo nanɗe cellu te so yimɓe gondi yo kaldu gonga. So tawi en jaɓani haaldude gonga tan sa renaki ko masala wonata hakkude men, te so masala ha ardima gonga tan gonga on tara ko fenade. ɗum noon wadde woto jaɓen ɗum. Ne leƴƴi goɗɗi ɗi mbayni leñol men ko noon wayi, ne leƴƴi goɗɗi ɗi keɓirta ko muusi ɗumen daro kala ni enen ne ko hono noon leñol men ngol foti wade so heɓi ko muusi ɗum dara haala. Ne leƴƴi goɗɗi ɗi jiirta ko ala e lawol mbaɗa ɗum dénoncé ni enen ko noon poɗɗen jiide ko ala lawol mbaɗa ɗum dénoncé. Kono noon eɗen gonde e gueɗel gotel, kala neɗɗo mo kalanɗa gonga jagirtoma ko gaño. Enen noon en gonani ɗo pour eɗen gañodira hay goto. Kala gañƴo en ko enen, kala gañƴo en ko kañum e Allah te ko kañum andi, kono enen en gañani hay goto. Kala mo jiiɗen ene rewi lawol en mbiyat oɗo ko dewɗo lawol, kala mo jiiɗen rewani lawol en caƴƴal laba ngal. Itara noon cegilagal ngal, musiɗɗagal ngal, itara aussi enen dendi ɗemgal ninowal ngal, itara aussi ko enen dendi leñol ngol. Donc nak biɗo mo ya loro yiɗi ko ya laaɓ, il faut kalden gonga. Kono rento ma o biɗo mo ya loro tawni yiyama uure yiɗi ko sa lotimo uure nde loro, ko haala ha heewi woni ɗon. ɗum noon miñam Boy Diarra an e staff ma hande aɗa jogii 1000 sens wadde réussir total, wadde tourné aduna o fof no fotiri par rapport e oɗo talent mo jogiɗa. Kono noon wondata ko wonde e juuɗe ɗe gandanɗa hoore ma, bawoje ɗoftude artiste o, rentinde ɗum yoga e wona certaine gueɗe. An jomumen ene gandi carrière artistique to fotata wawde tigui artiste o to fotata wawde rewnede haw yetto ɗo yiɗi yetta ɗo, ne tawno artiste wonde ɗum wona hunde wemde. So tawi a woni hen tan gueɗe kewɗe mabboto mbiyanma ho. So tawi a wawa faltade gueɗe ɗe tan sa renaki gueɗal gotel no wawi bonnandema carrière ma fof no fotiri. Donc nak eɗen mbiya bandiraɓe aussi yo mbattu hakkille e nalankoɓe ɓe, kadi événement uji payaɗi ɗi enen fof so nden yonti jehen, kono sen jeehi aussi kollen maturité, c'est quelque chose qui est très important. Kollen aussi ne woɗɓe mbaɗirta concert aji ndewa lawol ni wasa wadde déborde ni eɗen mbawi wadde ko ɓuri ɗum. Ne tawno so tawi ko pinal nanay men, so tawi ko gandal nanay men, so tawi ko silwisde nanay men, so tawi aussi ko yidde koye mumen nanay men, ne tawno yidde ɗemgal mum ko yidde hoore mum jeeya, yidde leñol mum ko yidde hoore mum jeeya, yidde naalonkoɓe leñol mum aussi ko yidde hoore mum jeeya. Donc nak woto pamɗinen hay nalanko goto, kala nalanko ummiɗo mumoɗen ndewene mum, hay sinno so tawi wonde talent cohlade e makko ala e makko. Kono so tawi omo rewe tan concert aji makko ɗo norti tan hay sinno so tawi wonde o jaggirano ɗum no fotiri o jaggir ɗum no fotiri te kadi waɗanen fodde ha timma. Donc non vraiment Boy Diarra ene mériti staff dariɗo, Boy Diarra ene mériti juuɗe tiiɗɗe, Boy Diarra ene mériti hande wadde tour du monde tawa noon ko hunde rewnade e dow lawol taw waɗaka paraf parafe. Wona événement ji ko paraf parahe, te paraf parahe moƴƴani. Soit ka aɗa wawi wadde réussir, kono sa waɗi réussir yimɓe gandat oɗo woni koye membade, kono wona wonde mo intelligent walla wona tigui ha joni professionnalisme tagui mo wadde réussir e nder oɗon programme. Réussir de programme kadi aussi wona nalen ko ari tan naati jouy gasi. Non, organisation o woni fof. Te organisation so waɗi échec hay sino nalen ko o jouy yimɓe ɓe ngulli luuki e nder on tuma, yimɓe jogiiɓe hakkille ɓe ma gandu ɓeɗo ko mbaɗatno ko mbaɗanime professionnalisme par ce que membre tan. ɗum noon kala ko eɗen mbaɗa ƴewreɗen ko mbatten ko. waɗi noon hewɓe eɓɓunoɗo concert aji en noddu ɗumen téléphone kalanɗen ɗumen, ɓe nodduɗen ɗumen ha e nder galleji men kalanɗen ɗumen e nder oɗon tuma. Jomumen peut être cali famde ko kalanɗen ko jiyanno tan ko programme o ne jano ne jii, kono hankkadi ko heddi ko kala garɗo eɓɓiɗo programme mo gandanɗa hoorema eɗen gandi ko rendo fulɓe notirto, te soɓe jeehi eɓe mbawi wasde weltade hen en mbaɗat dénoncé gila e law. ɗum noon bandiraɓe musidɓe en kaldani yo mettu hay goto, so tawi on jiiɗen hoore mum ene yarlo ene yaafo, so tawi ko yiɓɓen gandon ko gueno goto mo scénario wonde ne tawno kaloni miijo jombata o fuujo heewi ɗo lara kala to welani keɗiɗo. Boy Diarra advice authentique e woɗɓe yo Allah hokkuɓe humnude carrière mabɓe, fandare mabɓe tigui rigui ha joni e nder art oɗon ɓe mbaɗata, Allah rokkaɓe ɗum. Ne tawno guesa ba ne yaaji, moni kala ne wawi remde lowre mum taw natani e lowre goɗɗo. Guiɗo moon seydi moon DJ Dou
rewnoɗo so haltide mon gonwole e golwole kono noon le 7 mai wona jejjire ɗum ko événement guépard marketing événementiel waɗata ɗum toon to Cices salle mo 1200 place o wi kono noon kadi aussi koye dow teddungal DJ du min ɓe mbaɗata rendre hommage wadde noon événement o ko événement mon événement o aussi ko événement fulɓe événement o ko événement culture pulaar fof ne fotiri événement o ko événement naalankoɓe gendiyankoɓe mogiyankoɓe haaliyankoɓe jaydiyankoɓe fof ko hen jeeya kala ɓiɓɓe koɓe tan innitortoɗo koɓe andu wonde événement o ko événement ma ɗum noon so tawi événement o yuɓɓi ko an yuɓɓani so tawi événement o woodi ne wayi kadi aussi ko an ne tawno mi itti fof mi fawri ɗum e dow juuɗe mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe ha konngol wonta gongol e lawol gongol eɗen ñaago mbajjiri e bawɗum no wasata waɗ ɗum bongol mbaɗe partagé mbaɗon aimé mbaɗon abonné ɗaccanen commentaire uji mon bientôt noon aussi ma programme Titonde TV fuɗɗitoɗo no hannirtini henna ne tawno aussi en garti eɗeni aussi liggo par rapport à Titonde TV kadi émission goɗɗo kesso en dañi ɗum e nder CNM mo gandanɗa hoore ma hannde ɗo mbawi yaade mbaɗoyn toon abonné émission wiyete ko tufde ene joogue ene wuppe ene yere ene tacce ene taccine kadi ene yarne ene lawƴe wadde noon firti wonde ko culture pulaar fof e développement fulɓe fof kala côté mo daruɗa nani hen ɗum noon ko onon jeeyi kadi fof ko yo pulagu ngu ɓamto yo pulagu ngu yiye ko leƴƴi goɗɗi jogui ko eɗen jogui ko ɓuri ɗum ɗon wadno nen mbaɗa ɗum exploité ne mbawen hebde keɓɗe ɗe poɗɗen hebde ɗe ha timma bandiraɓe on jarama fulɓe mbi guɗannoɗo mere so tawi rewde e summa jeetoni ceeɓa ko gonga bandiraɓe wonko dilli ko dilli kala ko dilli ɗum ɓuri ɗum doole holko dilli so wona on jimɗo Allah wawi wadde ko kanko jogui doole wawde wadde ɗum noon haadi ko gueno wawi wadde gueno rokki fartange ɓen ɓe gandanɗa hoorema woni guépard marketing événementiel wawde tiguirigui addude ɗo authentique ɗum ko woni mbiyen so wona le 7 mai oui le 7 mai toon to Cices salle mo 1200 place ko fulɓe mbawi ɗum tigui ɗum noon bandiraɓe musidɓe koye dow teddugal DJ Du ne tawno ko tedduɗo wawata teddinde tedduɗo ha tedda yesso tedduɓe kono manda teddugal wawa teddinde hay goto guépard koɓe tedduɓe ɓe mbi noon ambassadeur mabɓe DJ Du ko on tigui rigui ɓe teddinta ɓe mbaɗata rendre hommage ɗum noon noon fulɓe oɗo programme ko programme on ne tawno DJ Du ko DJ Du mon authentique ko authentique mon ne tawno wasde addude authentique ɗo e nder Dakar ko wasde jingande Pulago TV onon kala garon e kewol e pew